heeɗiɓe RFI fulfulde yewtere coftal ɓalli men on calminama ko artude tan gam humpidde on e toɓɓe ɗe min jewtitta alet arore e coftal ɓalli men mamin kal kabaru doggol capanɗe tato fetiyankoɓe suɓaɓe gam hirodirde hebde desewal walla mbiyen mbuñaari ballon re kangue ɗum noon ko mbuñaari ndi fedde France foot hokkirta hitande kala fettoɓe ɓurɓe ñeñɗude e banggue fukukoyguel toon to Europe holi on heɓata ɗum hikka mamin gartu hen kabaru goɗɗo kadi woni kawguel CHAN ene jokki to Tanzanie Ouganda e Kenya ɗum noon mamin kal ko haɓɓodi e kawdire ñalaɗe ɗiɗaɓerde e tatoɓerde ha hande kabaru goɗɗo kadi mamin jewtitta woni fukku cenglel kawguel Afrobasket rewɓeɓe timmi kono noon mamin dutto tan e kawgu Nigéria heeɓi e dow Mali e tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe men emin paadi on arrête yamɗe 17 simmaji 35 ɗo e haalirde RFI fulfulde oɗon mbawi darde min e hello meɗen Facebook amma YouTube